التوحيد فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اهتدى بهديه وسلم بسنته الى مدينه اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يذكر الله عز وجل اولا من النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين معلمه ان الخير ولا مقام دين ما قال ولا الاسلام بدين ما قال يقول الفروع دا فصل في هذه صلى الله عليه وسلم في اليدين انه النبي صلى الله عليه وسلم كان ما قومني ها جولدي عندي كل فته بين جولدي ها اسلاما جلد سوما مثلا تجل بي الله سومي ودي ركن الركن اسلاما وانا سيو حنيو تجلدي non ko to djuti mi bo seyron ha yewete julde islam mar julde didi julde sumaye be julde julde layha don ta islam ka julde je mari amma ko lutu non ka panna julde islam masalan bar biya ma julde mawlidi julde isra be miraj non ha kala dreji na tawa biwa julde julde mari jur ya ma annabi yina ma yahya samar julde man law be wala umra to mai ko gara man law mawlidi ya ki annabi sallallahu alaihi wasallam be mari julde lawan do ka panna julde islam islam ka mari julde didi san sumaye timmi julbe jula julde sumaye e to non bo to timmo wo wala julde men julde layha kana sallallahu alaihi wasallam yusalli lidain fi musalla annabi sallallahu alaihi wasallam kan da ma ko lato jula julde san hasal de kire tum bi go ma ko do der kan da ma ko julal haju do gulata julu do jula san de kire tum san de kire woni kan latti banni kan de sunna nge ba ka jonta kam ga himbe gurna fa jonta kam ya ma kan de ka hatabe a buri badal do gam be larata be julal haji rute ka tema be julal haji rute fere be ada sali jere do hulbe be luti kanda nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kanda nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam haji wasa a sali jere be hada ka masalan to be mayde be di be ida ko sali jere woni ka be wada be ada julude ka zaran ada sali jere be futi be ada sali jere go te sali jere kanyu kam ba julu go tan amma warsa julude woni sali jere ka ada tender kanda nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam gori mal julude ma ko julude kanyun ida be ma ko daraja haji julude amma nabi sallallahu alaihi wasallam ta kawni men kande kanda nabi sallallahu alaihi wasallam kam don ni wato gullu sunna ngeji ta kanda enda ga himbe fadda habdani katti ma be baje me basalli he ba jurude ma basalli sallige jurude dem sallige bani be wata julda kala duti kanda nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kanju ka sayen ba tala bakki ne kam gunna fari ko dokat ha de sunna kam o ya tay sallige annabi sallallahu alaihi wasallam o mere o jula sallige o jula julde ha jurude ma ko be sene gotel do mabbe bi yede tobi o juldi be mabbe sallikere man haji rode toni hadis man o sahi in sabata al hadis jamu deftere bi kam be fere bi kam jumay fu dum sahay be fere boye dum sahay al muhimmu ni ko dum wadi boyo ko dum sahay man dum dum wadi de gotel ngam larugo de gotel ngam laru tan amma na biya ngam hala solal go temere ma tatina temere joyna biya kayan kalika jumla fatu jama malamu kay accident jidum na basin tata moto ta pamata wurza kuma da sallige kana da khairuna mutar kuma la khairu to kuma mai da gona ata shahid na wala ko godu hula tani kulturo ni ta dakin da wala ni wala ata sallige Allah mun ga falata ce ko mamaji yanda bai mutun na ba sai Allah ga kabiran hel mara tan Allah hokki ma dan fat be ko se kaya ta na to kan jukai be habda vi kan da nabi sallallahu alaihi wasallam ka sallige jula ta tum modi be lewi ya wari hadisi don hasan nabi dawud be haye be ibn majah o juli ha jurude ma ko ne gotel do gum ngam sababu yede won mo de jula kada beta be yuri hasalle ke wala de juri ato to wadi ngol sahi kani ma dum wadi ko dum sahi ma ngam ngadi be de daruwa en nan sallallahu alaihi wasallam kana al basu lil khuruj ilayhi ma ajmala siyabi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wala taru borna na ko tan ko salli ke jidi sumay ko lay haadi sa ko kudure ko do tabani nan di zaman mabbe na bana jonta mi feso rama ko mo par ko tina wata jidde pato na fa kana lahu kullatun yalbasu lil idaini wal juma annabi sallallahu alaihi wasallam mari limse ma ko de gorna ta kanyugo gorna julde o do sigire julde suma be julde dibe julde la hatan be yande jumare kay tala gorna ta na be dun man limse bagaje bagaje do ko do ko ibara jonta annabi sallallahu alaihi wasallam mara ta kana basu gurdai di akhdarai ya ke fere do gorna gurdu jididi boko boko jididi ya ke fere bo do gorna gurdu mai do dai jumare mari mari jididi me o deji ngadi me annabi sallallahu alaihi wasallam ga wari hadisi ji mako be wi annabi ji korni burdu mai latti gore yum sa hay wato ji di gore yum non annabi sallallahu alaihi wasallam ha hadisi ji mako sa ya mako wala ko warata go hada dum
se ana hadise jime wato hadi godo bonna intention nim bana nani la yere mi fere mo ci borna de jon non do hales balla go borna de me ko di joy daga do hales do hadise di wali joni tata ko borna je do kam e kam na bi sallallahu alaihi wasallam ko ko koje ko ni godume nim se dane je mal didi o de didi wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu qabla khuruji fi eid al fitr tamarat wa yaquluhunna fitran nabi sallallahu alaihi wasallam don kanda mako dunya ma daga wi haisal le kere hadi de sumaye o nyama jibino je o nyama de bo do jori do fu de sunna ke kita ka himbe juro anda do de sunna ye de julde ma do kam ba o sunna sita be jibino je de sunna rawo sita mo jibino ma o nyama de tati daga wi haidi me san sal le kere nabi sallallahu alaihi wasallam do nyama de bo do jori en bi jori bo tati joyi ya bo jeji wa ma fi idil afa amma ha julde laiha bo fa kana la yatamu annabi sallallahu alaihi wasallam lati nyama da hata yardiya min al-musalla awata sallikere fa yakulu min uthiyatihi wa nyama hala hari ma do wona der kanda annabi de Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne kam hasu mai ma go do ata nyama law jilla to laiha bo go do nyama ta seto warti nyama hala hari mo bulana dimi mari bawde laihu go mari bawde laihu go e wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqtasilu lil-idi in sahha al-hadith annabi sallallahu alaihi wasallam latido jiwana sallikere julle suma be lay hato hadiso men gol sahi kam amma hadise ji didi wari di tampu di didi fu holli annabi jiro na do yi walaw ya hato sallikere di tampu di didi amma tabiti ya ibn umar radhiyallahu anhuma enande ibn umar ngam wato wala mo sati ha sahaba no hato ko sunna annabi sallallahu alaihi wasallam bana mako hata yotu ya de fere de gal fere no annabi to yotu no tura to yotu tawi de gal ma tura sala liga ma so pinga fito wari o tura o mi annabi de turi no haro sala mi annabi to wari no haro tura no sala ngam bibi ngam e dal ngam ko to sunna kan ko kan ko ma do o latti no dum e kana ya tasbi yawmal jumati qabla khuruji dal musalla o latti o de yiba daga hay sandi kere ni kabo wata mo de bo dum e seto mari dum e asli hajina eno no wa kana sallallahu alaihi wasallam yakhruju mashiyan annabi sallallahu alaihi wasallam o sandi kere o da be ko ste wal ana zat tuhmal bayna yadayhi inam bido jugana mo jara dandi jara ha la ko hay to yuti masin ma inde mo dum la ko to do rammi bo dum ana za ani beta la ko en jara tuhmal bayna yadayhi e ko be jugata la bo onde sunnata ko da sale gene ka jugala ko nan la annabi sallallahu alaihi wasallam jugana ngata to be yakama do en andi ni bala wala wala woni fere bala be disana ko be sunnata bana dum sitran aywa fajawasa la musalla nusibat bayna yadayhi to ti sadni gere do wato be disana modume jaral mai ngam o jula dume latra modum sitrawal final musalli kana iza final musalla kana iza ka kana fadan la yakun fi bina wa la hay taba nan sali gere mai yake annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam dum bakul walaton walani bara wonton wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yuakhiru salata yidil fitri wa ajlu al-adha dudir sunna ma ko annabi sallallahu alaihi wasallam hajul de sumayma usabbitina jidilai habodi me u yawdina wa kana ibn umar ma shiddati ittibahi li sunna be saatu guma ko to go sunna bat la yakhruju hatta tatlu ash-shamsu u mutada setina ngidi me fudi wa kabbir min baiti dal musalla do habira ko daga sare ma ko ya go sanne kere do fudi de sunna ji gejitaade dodo sunna ji daga jemma jundi mado kabbira jundi allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamd imidu nabi go bande ga jemma jundi mai hala wali ya go sanne kere hasale kere mai seto imam yoti to imam yoti ndime kabbira jemma ni me etimi do fudu de sunna ji gejitaade atawa jemma jundi do bala haa nan ta godo kabbira do fudu ko do laada bana cemtu ni tawi allahu akbar la ilaha illallah allahu akbar la ilaha illallah bana cemtu ni nene mi tabani de bese de ho do kana be biya tabu gadi jina kesu be biya le to a video na yin sin sunna nabi sallallahu alaihi wasallam nabi sallallahu alaihi wasallam gurma sunna hasana fara ajruha wa ajma nabi biha ila yawmi qiyama komoy tokki sunna wadi sunna bar kaw in sin sunna bar ta o do mari bar jari mai be bar jari mo jabi tokki bar hayda daga an go ini sunna bodum ne ana wada bani roi ma tokkete bikon ma abiya on patdu ne kabiro je hande an junde wadi ma junde kabiro je on dudinta ro ma jaba tan jaba tama bikon ma jaba tan jaba tama ha bani mai do dum do de sunna ji gejita ri kanifa annabi sallallahu alaihi wasallam lati zata ila musalla akhadha fi salat to annabi yuti salli gele ndo ka dume e umman be jula tan min ghairi azan wala iqama wala qawli as-salatu jami'a e biata as-salatu jami'a
en onko be wi eta setinango be darnata bo to yottini be ummata me be julatan wala me kunwa wala ashabu saluna iza tawila musalla shay'an qabla salati wala ba'daha don ne sunna fayin kan annabi sallallahu alaihi wasallam be dai wala salike na fa wala sahabo jo me di bar gwa salike na fa ngam salike na dum julude salike na dum na dum julude ga julude ka tawari ka wala na julude sinata na fi daraji ko wakati dai amma dum salike ka bo sunna kita mai فكان صلى الله عليه وسلم يبدا بالصلاه قبل الخطبه النبي صلى الله عليه وسلم التي قرات وجولا توجول تيمي غلاو دمي خطبه فيصلي ركعتين وجولا درجدي يكبر في الاولى سبع تكبيرات متواليات بتكبيره الافتتاح النبي صلى الله عليه وسلم كان دماكو ها حبل ها كبيرو جي حجم دي ارانديرو او حبل جي دي كبيرو جي دي توكينيرد بي حبلانغو افتتاح اتو حبلانغو ارانديو تاي افتتاح الصلاه ديكا حبيلانغو اراندي اوبي كبير جنوي جيكو اي ايضا بين كل تكبيرتين سكته يسيره تحبي الله اكبر ويا بدر الله اكبر وجيرا سدا الله اكبر وجيرا سدا بني بني حسك جيدي ولم يفاز عنه صلى الله عليه وسلم ذكر معين بين التكبيرات البيبو ولا دعاء جنجتي اكو لكبير جنوي تاتانا نبي جيرا دعاء تمو قول سبحان الله والحمد لله كون فير ولا كو جنجتي دمي hakino hakon e tabbiro jemani wa kana numar ma tahriri litiba yarfa ilayhi ma kulli takbiratin bi numar oro beto kuguma ko sunna ga kunna fatta do badan sahaba ndo go muhajir to kugo sunna nabi sallallahu alaihi wasallam ba da ibnu umar radhiyallahu anhu oro bata jude ma ko kala habirango pat baygo allahu akbar allahu akbar hande ne de jeri di harande enanun haje go bo hatay harade be takbiratul alqiyam wa kana sallallahu alaihi wasallam idha tamma takbira hada fil qira nabi sallallahu alaihi wasallam lati to timmini takbiro jiro fu da jangirde wa kana fatata alkitabu janga alhamdu lillahi rabbil alamin ha utimmina surami summa kana ba'da hadin janga ba'dun qaf wal qur'an al majid fi ila rak'atayn wa fil ukhra iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar wa waliyan da kana nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam in kam do do in gurbi ne bi ne kurna fa jule fa nabi do jule be dime be sa bismillahirrahmanirrahim la halata ka dinul rasiya to na kan yume bo do jule la be do ujula ka fa alquran majid hadan da arandere eno kwa da jabre bo janga iktara basi satu wa shaqal amar en bidwa kan da nabi sallallahu alaihi wasallam wonin haju le mako bi nabi sallallahu alaihi wasallam kunna fatkan da mako ujula sura tumu do balla bodi me usanne gon didi amma ko sa irin wuddu de fere bangi jonta ne irin be himbe latka goni ando be fuda daga alhamdulillah janga o janga bakara o janga ngore bakara o jilla o jilla ودلا ناس ودي حاولت ناس واتو جنغا وجنغا وجنغا ودارا جنغو باو دال غورا ودارا كونتينيا هابو ما بوكو دي جنغو غورو هازو ربي اسكا بيدي ماتا اتو بي هاجو دي نيوان غيتاري هام مغاريبا اي ساي بي سوبا تو دان يولا تو جوليا مغاريبا ودارا تو اشا بو ورا فدا وي هايسو باندي باندي يا كيو تيمين تاغو سي مفتاحين بي اي ماتينا وي دو اوت مي القران دون eh do atime go qur'an haba kaza me timina qur'an on andi boto qur'an timina ma janga maka Allah jaban duaje mi fere ummana ummana kada gadi wala be yonde mabbe yake yusa be yonde wala mi fere wasa mota ji mi fere wasa jirgi wala mofto tira wala dume andi subaka wala do xamay qur'an hazi min al bid'a jengirde mabbe hore ma be gos be julir al bid'a mofto be hadu xamay qur'an bodo bid'a fayin fi nafsi lawa anda do jwa xamay qur'an faril lani wala wala do xamay qur'an dum kuno tuna do min al bid'a ndere bid aji juta bodo midi lo logo ngajuta ka warti ni okuna fat goddo hosa tim kota so ayata ti hato kota hato jokka judde mako be bani jangule jemi nandi wadduha wala ajiyat tafa alqayatu malqari'a jemi jemi ndi andi na quran ngata ma jemi jitte amma iga sura fera hota gon gon fere ajiba page ni tati ajiba lagato do ri hay ndolo hala kanda nabi sallallahu alaihi wasallam kam ka bani kanda mako janga hada de arande ga fa qur'ani majid e hada de be go iktirabati saatu wa shakal gaba e vino na de gaiba gono ma mi juta ka warti gono do ka warti mushkila te ne fere la jangi banni na jam amma tum jangi de afar banni hada le sami sunna do wara ya sunna do se me watan hakiru masin ga jita de warti se ala mode fane jangu suraji de biadi jangu wa surat az-zalzala don wal ajiyat don alam nashrah don wad duha don suraji andade juddibe ma yende fe hadata alaka janga sura fera sanngol gebedi dia do mai ene fe janga gafal qur'ani majid mai ene fe bo janga dum iktirafat as-saatu mai
atimina mala basana gedeli mala kwata amma tum wartani an kari tum di ajuli banko pat taw aya ta tiyaro hado bu aya jego wata ma umetri zama aya ma yakpero jonga hato kula jutu bare kula ramu aya daga re kula kula jutu bare ne kula dume ramu go ya haisam enanon waru bama sallallahu alaihi wasallam gara fi hima sabis marabbika ala wa hal ata ka yisul ghashiya saha hadha anhu wa hadha wala masiha no ghayru zalik to tan sa ya nabi ju ha jule anabi ju jula ta pat ha sali gere a nabi sallallahu alaihi wasallam sura ju tan ikta ba ti sati ma to jenge jenga de me ben gode won gafal gora ni majido arti to jenge la ta ka disul ghashiya dan de abre mo dan de arande ka de me sabis marabbika ala arti bani bani gena ma ko me yo jenga ko lusi enanon annabi sallallahu alaihi wasallam to timmini jangirde kabbara wa habbira wa nanga kopi summa idza akmala rak'ata wa qama min as-sujudi kabbara khamsan mutawaliyatan enanon to annabi sallallahu alaihi wasallam to timmini dan yarandere ummiya dan daga sujudere gogo wa habbira joto kidirde allahu akbar allahu akbar evine joto kidirde amma evi fi nafsi waqti dumen umma inno marlati don dumen or mata jude ba fane kado der ne kam ni kam to jude do sunna kalme dum mari asar kan yuga sahabo ya nabi sallallahu alaihi wasallam banidun jude da wa kana sallallahu alaihi wasallam ja'a kamal salah in sarafa fa qama muqabila an-nas annabi sallallahu alaihi wasallam latin to timmi jude do wayni taw husu ja otita himbe wan nas julusu ni bigore jori ala su hum de sakoji mabbe fa ya'izuhum wa azabe wa yusim wa sabe wa ya'muruhum wa yanahum wa umra be wa halabe don batati andir kada nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to yi umra be hude fere do mari timme da hude fere o umra be to wala masalan hala ko ni be taskana kuru fere o yaccabe amma nabi sallallahu alaihi wasallam latay be daktana ni do mari mimbar je salli kere annabi sallallahu alaihi wasallam umman udaratan wa la khulqan amma o latay no do mari dume mimbar je wa ata hatay salli kere e don hada sirme mu khasara zadil ma'ad ay to godo bani biya ma wa ko ayi hude fere bani mun da fere bani bobi annabi sallallahu alaihi wasallam alati nodo mafita ko baji mako kulluha bi alhamdulillah innal hamdalillah alhamdulillah bani ko baji annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam waray hadisul gotul annabi sallallahu alaihi wasallam ifata ko bata yidi bi tagbir waray han der kanda annabi sallallahu alaihi wasallam bi hadisi mako chak annabi ju futi ni ko bado allahu akbar allahu akbar allahu akbar wala kubba kala ko baji annabi padme innal hamdalillah alhamdulillah kala ko ba pat bani futirta tajangal qur'an ma wa zakarat ma fasal billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim qur'an futirta suna qur'an bo to ko ba ko me futirta wala uzu go wala bismi go ko futirta alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah wa rakhasa nabiy sallallahu alaihi wasallam annabi ju ha fa'in o wina ni wari yanti al-eid anay sari khutba o jodana ngam khutba to jodana na khutba yiman wa an yazhab o jinda ko to yi wa rakhasa lahum idha baqa al-eid yawm al-jum'ah an yajtazi'u bi salati al-eid an hudur al-jama'a o hoyna ni be boto julde may hawri be jumbare do be hensa be julde julde eid do hena be me julde jumbare do fu de kanama ko do ka dum ko yene on nat dole na umrore wato ba andi jaman na yo ga kwana do go ngam zaman nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kurna fatin biladdi wara masin wara nasta wu do do wara be joda be jula be dora be hota be dora be jula jumbare sallallahu alaihi wasallam ko be yende kanme do ka toni di on juma toni ya bodi men on jura jura montan yana wa annabi sallallahu alaihi wasallam adon der kanama ko kanen khalifu tariqa yawm al-eid ulati wa rusanja lawol yande julde fa yasabu fi tariqin wa yadu fi afa wa to yada lawol fere o warti da lawol fere bani dum de sunna ene fu bani hani to ay salli gero lawol bo ayri kam na kam wol men akoti ditta hado do modi be do tefa ko wadi annabi sallallahu alaihi wasallam warata bani do dum do mari hikma na ko dum wala modi be fere min gam ha o silmina do wono be ha do labi didi me pat assalamu alaikum wa rahmatullahi assalamu alaikum wa rahmatullahi himbe fere min gam o heba gam laadi mai heba barka mako o tokki tan do annabi sallallahu alaihi wasallam kela wala min daraja on amabe heba barka annabi sallallahu alaihi wasallam enon non himbe fere min gam dum himbe fere maran haaje darna mo o hutta haaje mo haaje mo pat dum daga be do tokki yande dem tokka do be darna no be yitta haaje mabbe o mutan da jabe o sala to tukira ngola wudi be banni modi be fere ko yi banni be fere ko yino li yuzhira sha'ir al-islam fi sa'ir al-fujaj wa turu be winga wangina alama ji islama wato islama be pat o fauni da sai yande mai yayi juri hota abun ba wangina dime alama ji islama hala bi mai
imbe fere min yon gam andi jamanna nabi sallallahu alaihi wasallam hunaka mu'minun wa hunaka munafiqun wa hunaka kuffar wa nafsu bizalika alyahud wa nasara yak jamanna nabi sallallahu alaihi wasallam alyahud don nasara don rewobe labbi don mu'mini don nafiqin bodon e biinge de kalimen gam ha wurtugo ma ko mado urada bani don gam men gam to be do ma laari julbe do teddi do hudi do metta do masin gana nafiqin suna wodi dume o suna moyen nafike ne wi ko moyen nafike jo wangi na islam amma dume ke fara kon woni der berne mako ene be tisa nafike jo en wi ne wajara ta masalan to ajambe wajara ko lazina manu kalu wajara khala la shaatin kalu na mako inna ma ana mustaqbil nafike be mari ala majin kambe do to wala ita zakata da hun kari hun wajaga mo lesa tikamu kusala yirauna nas wala yaskuruna allah illa qalila nafike be mari ala majin jur bana hame do masalan tayi ti gona fike di masalan bi ba jurul de ayya si o perna o sa je de majina jurul de ba jurul de mere eh bi wala ko nyama o perna be wari o palle a jurul de o tuta o bi am kama wallahi ko lo jurul jam di tati be seti jam di ne seti mi wallahi ne ga fatide do aha hada min alamat madha anifa aha adula ala ru kujju malla boye jurul be do mari daraja malla bo saliji mabbe do yaha mettamo walla masin bo tawju be o sayira be may do do no do kuje jur hazmina la matin nifa nta masan bana hamedo nta masibo je lewfe min la 2005 masibo bana may alla bo a islam no masibo je tawi gure jurmi ni gure gure tebe tati natti do na masibo na ata do sunata mo o sayira be may do fili ala matin nifa ala ma nafike din jur ala reno ko mo yuna nafike jo o mari inde bana inde ma o wadan ko a watta amma de me ko watta ma do haya sen non hande gande kare men na ko jundo ala rene ebi ya nabi sallallahu alaihi wasallam bani donga haa yi goma be to be yi bani do teddunga islam be be islam do be wangi go alama ji islam do metta de kanyo nabi sallallahu alaihi wasallam wada tanme sanya talaji wakila itaksura shahadatul bika ebi no be fere boy ngadum ngam nokuje annabi sallallahu alaihi wasallam yeme pat e seyda na moyle dangal o tokki lawo do ya rewiri go alla be magol o do warta bo dango do tokki paseda na moyle dangal o tokki lawo no ngado ngani video kala ko godata pat me seyda na mo ere dengal eto ne kujja jula tara seeda tara dengal a juli ha marwa a juli garwa a juli kaza anafi dare kaza kujja pat seeda tara dengal ase a juli de no ha a juli ba kaza seeda tara dengal ko wadi pat ko de khair pat seeda te eto ma wadi ngirda jode alla seeda seeda te bana junta junta roni ere dengal da dum dana wadi ado kam bar jaji seeda te bi fere bi bani ngabe to goda jurude malla ko sali kere kala falande ma ko pat alla bantina mo daraja falande de wala bo alla dume e ya fana mo bo fol ma ko bani ha wo hota sare ma ko wakira bani wa huwa asahul bebi tan yusu sahu ko video wato ngadi men ngam ngam kala fara de pat Allah ya sina mo zunuba mako kala fara de pat Allah de bati na mo be ma daraja bani do ndu di ko wodi o yaha lawol gola o abi mo dime dura e amma bi me ik ma dime ko abi do pat ko video pat ander men bani mai pat men do der men a annabi sallallahu alaihi wasallam illa mahama ko ولا ترى حبيرا daga julgo julde fajira ende arafa haaju tugu asira min akhir ayami tashrik ukabar wala dume allahu akbar allah wa la ilaha illallah allah akbar allah akbar wa lillahi alhamd turi baaji wala kabiro jero wari don didi je buri sahugo don allah akbar allah akbar la ilaha illallah allah akbar allah akbar wa lillahi alhamd allah akbar didi afdo de allah akbar didi ha nagare wari hari waji godi fere bo allah akbar allah akbar allah akbar tati afdo de la ilaha illallah allah akbar allah akbar wa lillahi wari bo allah akbar allah akbar allah akbar kabira walhamdulillah kaseera wa subhanallah bikuratan wasila do ka fad bari ne ka ne ka holli ne kam kabiroji kam to yande julde sumay ma to e to imam wari kabiroji mari tay amma ha julde lay ha kabiroji mari me de julde de continue de continue de aywa a bani en wi kabiroji do hamen fudo der sunnaji geji tari masala to to be wi a ladan tan habda wi a taji te kabiroji taji te kabiroji la na ta a ko di ala jiti go siftere kabiroji malla bo habbira to habbiro allah akbar allah akbar ma do be fu siftran habbira mai najamna taji je kabiro jo siru jurude pade jodi wena wala mo watta allah akbar allah akbar law bo himbe bida subhanallah la re be bida do be wala do sunna wala do lawol lambo wala kabiro zikre fana je laydi amma be dara be kola be wada be do sayina non be wadi an go an ato go sunna bi ko allah akbar allah akbar la ilaha illallah allah akbar la ilaha illallah wala ilaha illallah asemtan na ido kam eden kam e yata la ye tampere imana kuma ido sati matan to ne mi kabiro do ko lara ni kanda nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ha ko lara ni hala dimi
hakolara ni hala jule donde kanna nabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam holli men yalde yalde ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin dum nyala maaji be nyamata nyamdu wondu yara nyamdu yara jaram boddam nyama nyamdu wondu do fulu der kanna nabi sallallahu alaihi wasallam goddo ni an ha sare mani anda kasam maro nyamata na julde julde bodum maro ni jutta katas kunu le ata do ka bullet ji wona wakere do ko sel fere dum galdo dum e jiji galdo natirendi do jildi jilli sare ma to bani sare ma sian ikuma bo sumtan ya godume baraji yalla wa baraka sallallahu na baraka sallallahu baraji yalla ikuma sumtan ya go baraji yalla ga ko ya te baraji yalla dina ka beti baba pa fere dande to be wadi tayetan be wan bombom be wan dibe dibe be handa be yata eh sumtan bi ko ma baraji yalla ha be baraji yalla an bo sigun ya te ma do ikuma ka bodi di bota tinda do jidi dum be ya be tra godona aha do der bani dum der islam ay ben nyama yo hani be nyama boddum gara boddum kanyuma futa do fure be ma bar jara mari bar jari to haare wi Allah be maydo ar mari bar jari asen na se bene boddum lo ma nyama ar mari bar jari bi ko ma nyami ar mari bar jari ke dira be tanyam du wono sare ma bo ma sha Allah amma goddo wara yilla to abdi je basayi mallam maro go bo beta e biya biya mina peta peta ni san buraita sen ni to to do na hado maro na yayi do fu der kan nabi sallallahu alaihi wasallam ne ka jurdir dum yala maydo wut ta sewo amma alif a fauna ni se bo temere se fele sare abu bure bor bor ni nay do ka hakilu nan kata sam a wonti daro be do lite bo temede lawdi me wata to bor je ka o do bor je bi kon ma bor di tas ne a wata do don dere do der kuji ko amata ki amen sam yala ma judde dum yala ma je be seyo hanya do na so bidan wara on nyama eh hani be organize ya be hawra nyama a ba o sha nyama na do haro ni so bidan on hawra seya na do seyo na amma a borna ni sey ha e bata nyama wala tawarti ni sai to ta jurunde yande ba bunande ko jurunde eh maro ni jurunde do kam sembe a chaka jina tirel kana wona tonen de mesa tawli ya ma ko sadu isu ma nas mo ne bon ngam ko ko hani on bodum fi dan to mel tayum de bodi ma de funa bodum ma sai niam eh tawli bani mi so lengol ma sa ta basana ta kan da nabi sallallahu alaihi wasallam haju de dabe ko no sar hande ngol man hala kan da nabi sallallahu alaihi wasallam haatu nange moji nabi sallallahu alaihi wasallam nange moji de wore ha zaman ma ko annabi sallallahu alaihi wasallam de nange moji mai do kharaje dal masjid musri an annabi ji yawi lawlaw nasjurude wor kultori wudda sarim sama ko wa kana ku shufa fi awwalin nahar en wi haran yelo man nange mai moji annabi sallallahu alaihi wasallam modi bidda masalan miqdar rum hayni aw salasa de ko ratata dan bedidi mallahu la betati an kanange mai wahtiyado annabi sallallahu alaihi wasallam fataqaddama wa salla rak'atayn wa ardi bi wujudi daridi gara fil ula bi fatati kitabi wa suratin tabila wa jangi ha alhamdu tabbi arandere e sura bul jungol jahara bil qira annabi jowangi ne jabde e bino bana ha tabe ha sa ni ke na bi wanginan bi sa e julde wanginan na bi wanginta bi wanginan bana jumare wanginan bani do go summa raka ne annabi sallallahu alaihi wasallam banin ko fata da ruku'u yuti ruku'u yare go summa rafa raso mena ruku'u ne do banti ko wala ma ko daga ruku'u yare wa salla ko juri fata la qiyam o yuti darle wa huwa dunal qiyam al awwal do ka tay darle aran dere ne kay video be julita salatu kusuf liman to habbiri janga sura jungol o nanga ko pi o jutina e to lere banti go be sami allah liman habbi rabbana wa rahmatu ulur rafu ta sura wala ba ta ruku'a ya dume wala hal go banta ta lora janga sura sai ate sai salatu kusur e da nabi sallallahu alaihi wasallam da wi sami allah liman habida rabbana walakal ham wi go sami allah liman da rabbana walakal ham sai da mi jangira ko yarbani ya misal wi am ne o hadis an da'if ha en jor en jangini wa dere wolbi no haya hala hala sai sina hala wi go rabbana walakal ham en wi sai rabbana walakal ham sai rabbana lakal ham sai allahumma rabbana lakal ham me allahumma rabbana walakal ham do hawri be waro kanyu kasai jazakallahu khaira bi kanyu kamini wala ala masalim mutin ko yirbin yam yon be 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 li be tinkirde tay ji ko fere setin na ma ko bani do boddum do na boddum masin nay hada hada jullu ala nasiha tamuna bi imanu yuqal en kay be do takiti de ko mi video to wala hanu fere ko isna nay boddum aha to atay mi ni forum bila fere mi wadi ayo na usaz wallahi fa video na bani to mi defandat mallawu ya ma mi yarda na ko ne bani mai rubutu masai kan yusuf tare da bismi allah liman hamida rabbana walakal hamd e bi ko buri amai fara rabbana walakal hamd kula di bi ko rabbana lakal hamd e bi ne ka ko sai ka allahumma rabbana bi waw amma allahumma rabbana lakal hamd kan ju ka sai summa akhadha fi rukuli nabiyyu nangi ko pi fayin
o jangi jangirde go juunde summa raka de no nangi ko pifa en faata la do ko wadu tini rukere go wadu wadu la do ko en awal jangde ma yotay jangde arandere rukere bo tay rukere dume arandere jutugo aidan wadi bana ko wadi jangde arandere go bana ko wadi hato go bay woni o wanti o jangi o do dilli do la waro dume o dilli dume sun su dere makana annabi sallallahu alaihi wasallam ne kala ti kala jangde pat do mari du ko waji didi do mari sujuda gonai didi fastakmala fi rakatani arba da ku'atin wa arba sujuda don ku kuri sahu gwadon annabi sallallahu alaihi wasallam timmini ne ka rukoye je didi rukoje nay sujuje bonay nay annabi sallallahu alaihi wasallam modi bare wiya hada de julde ma ko wadi allah holli ma janna allah holli mo yite hatta wiyo futino holla be on kuda min al janna holla be dimi kan jumay allah holli mo yimbe yite be gar yite o hobbe be khutba balira do on ko nufete be ha ton mai do be ida kam liman wadana ko bana warata e bi tumu liman mai kumari haali kumari ndero haaje wangi goma o woni cebe ko ko non do o laara ko buri lollugo ya kadi masibo to masana bana to be ya kemai bar ko yon dudi o ren tabe dimen bar ko ko to jeno salori o ren tabe dimen jeno to ye bu ko julude wati be wata julude suba o ren tabe ko nande banne ko nande banne banne amma foto ti yake la yake nange mo zaman annabi sallallahu alaihi wasallam sada fa yake mai do bi ko ibrahim maina ha adal jahiliya bu kambe kam rifiya nange dum gem mojata se to goddo mawdo danyama malla bu goddo tilibe maina ma to ha wuro ma e mai goddo fere yande mai do danya ka bu ya to ni kam ha de de duniya do ha goddo dum e goddo tilibe danyama faka malla bu ha goddo tilibe dum e maina ma bani woni itikar ma de jahiliya annabi sallallahu alaihi wasallam yi jota kai o hobi o hobi occasion fursa na o itira salte jahiliya do ngari ma be kayno wi be inna hada de khutba mai khurbi wa khutba tilim kama sin hada de koybe inna shamsu wal qamara ayatan min ayatina la yakhsifani li mawti ahadin wala li hayatihi fa iza alaytum zalika fa'ullaha wa kabbiru wa sallu wa tasaddaqu annabi sallallahu alaihi wasallam yedi wonnaange be le wurdo dum ayaji der ayaji Allah dum alamaji der alamaji kolloji jomi wasfatara otima bawde do kala ko dum edi nange be le rupat mujata ngam mayu goto der himbe nange be le rupat wato mujata ngam gendam goto der himbe nangam wayne dayama nangam wayne may to ni bolware do fatullah atore allah wa kabbir kabbire wa sallu jule wa tasaddaqu wa sadaqa hada de ko annabi jumay bi haya de ko bama ko may do wa qala wallahi ya ummat muhammad wa ya ummat muhammad wallahi ma ahlun aghyara min allah izni abduhu aw tazni amatu ya ummat muhammad wallahi law ta'lamuna ma alam tadhahiktum qalilan wa labakaytum kaseeran wa hadith fil bukhari wa muslim annabi jumay hada de ko wi mai hafa hin ya ummatul annabi sallallahu alaihi wasallam ufunu raka be inda allah wala goto de mun kurata haju go deninta allah deninta o tawa korno ma ko do yena malla bodu me jiyado ma ko do jera jaman mara ar mari korno ma ataka go do jena sare ma be bodu na no on me den me tambira ma yotata malla bodu me suka ma gorko wadda himbe o jeda ba sare ma no dum metberne mawta ta en hosa en fama san bat goddo no tayde ba ko bebe me la kan allah reen bani ko wadi gam en nadu munadu bi go meto wadi no derne ma ko wadata yake may takna ma barani ko barani hore to ni ka holli no jeen do wato dum metti tabi adama yo ha allah no buri non lira tabitni allah en andi ka jeen no tabi adama yo haja tammi to kan en andi gira ji allah bo dum me lebane allah azza wajal ni ko ni wallahu ni mettunde ko sunata allah ti barade men jeen an buwa maci do Allah ji yar wala abi an jena tirabi hala jiru do hamede dum watti yo dum munde on perndam e ma perndam der kaaku sukaaku dum medume wala urdi jibe fata do jeno wala ko be viata daga fere ka be bolle nasaraare fere ka be bolle jen anda pat be wolba jenu watti do me watti ka jukadum wadete be ma na der kaaku na nasu kana moy on wadai bande bo Allah reni me fere ka mere wal bo Allah di wal wal bo je nana mo de tim de mo de salte mo de dakide tim de jere do Allah bangi do wala haje be Allah tikkanan himbe tim do ngina gedde do Allah tikkanan be wayan himbe wadana e masiboji e dara kun na faati be fere don Allah wadi nyewuji ta fere sida don do barabe moy be ma jota be non panna Allah wadi sida na be wudda bare fere me jende ta sida kana se to contact direct on wadina nya wodi min demar sosel difere na sa tapini amin e de bumara sosel mum ana mara sosel ma
là où on sait qu'on a mis notre voiture à baisser les centaines de vacances, on voiture à avoir, il faut tirer du coffre, mais le sens c'est bizarre, c'est bizarre, le bizarre c'est bizarre, mais nous mais derrière les mais faut qu'on commence à voir les caca pour ça, ça c'est ça. Votre jugi, ni porte légal. Légal, légal, plonge. Ni porte. Aujourd'hui, il est devant online, mais de voir. Quand tu vas y voir, encore une bête, il y a un canal à la cabine, le canal à la voiture, il y a un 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 virus, il y a un canal à la voiture, il y a un canal Allah ko ben biata o mu ni bandu do beba ha warta ne be onya bu zaman warta tunde jodi way ha wala yo pidat djio yaw se deki do ni kon chemtu dum banedo bangal ha medo mini ha bodde bor ca panay ha bodde robe se rabe 40 mina bangan be mako da bangi ko dagante be ko dum be mako mako la ko masudu ko dum do ni be bangata ata yen takani a imana ko wala tanya min bebe mo bangal na sunna bangal yake fere dum farilla on agodo to goddo wawan wawatan nan ta hore mum bangal ha makodume o mari bawde bangita bangal ha makodume dum farilla on amma to wawan on nan ta hore makodume mari bawde bone bibiya mo do kalme sunna ko sunna ma to aka mari bawde bangal on annabi sallallahu alaihi wasallam maradi ba sunna ci fare sa minni ko mo wayi sunna ko wala der biame de ke do patam bango bukani an abi ase de bo bu duwa bangata annabi sallallahu alaihi wasallam de bo makode ba ko buda modi be rewia kone o bagay bo de bo fe bo akali jamaayi de ni bo ikol makko pat ala jori abi akala na bangata mi fudde sabe modo kado mes do kana ba ma perna dara to aje ni bo be rata ko a'udhu billah ari ya hamidu ne be warti mudde jeedu do dakki masini elni masini warti boy be kamada warti dimi man ni ko dum de on nadum aybe dum won wata kema ndaka goddo jere futi wara ko wajaji dum de wi'a jeedum wona na goto be patte dama dum de dama wara la kam de jeedum de ami meta min yo waji ami meta min ko meta na mi andi ko wadi on dum yana e haa meta wara la kam de jeedum de be wi'a ni ami meta min yo waji wonde to dani ko wayata ko nanga mo wutere da ngabe mo diyen wore tan bi takana bi an ka feri na asal ma ala joriya mi dima da la feri nge futi nge subita ko ne na so da ko da tawo ko ne tawo tawo ma furde na ko di da la feri ma do kanyu kam kanyu kadu me da la feri kanyu fura so di bete de mo ko be lo kasala ka aha walla ko kanyu me se contaminé ku je nyawde be o sa be wana mon hato may o to kanyu guji gato nari ko sadi ani bi masalan ko kamaje ngirde datum je ni wala dum ya kabe ko si dum yam ko tamine makam si dabe yaybe wata nay be ko ray bako be tamay tay si dabe bindele di banno dabe tay ndani be flasine be moy be gar ya docteur be nangi be naw andi ala wayna so la wono wiya hande ko wiya makam ko jenan to daga na be be kawtu mani Allah madan ne wuji dum ko mamaji mun anda je du kala dum hunde sam dum metti de bana mare wala dakki de bana mare wala annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul wallahi law ta'lamuna ma a'lam la ghaibtum qalilan wa la bakaitum kaseeran wallahi ton andana ko mi andino on jalan amarum wallahi on wokan bodume wallahi ton andina ko mi andino wallahi on jalan no amarum wallahi on wokan ko buri modi be reta tafsir babalo bay ko ton andino masjid bonjeno be yangana jeno duniya be lata wallahi on wokan ko jidi wallahi ton andano yangada jeno be masjid bonjeno duniya be lata wallahi on dulme jalade mum famna no bojji mum bodume duda no masin de ka ha holli men de ka infami haa ne ka holli men ba de de ne ka liman do maydo o ndara de mun puri salar ko yake maydo yake na nge moji maydo o wajira be may ngam la da banne ga ha hol hulla takle mum taban yo ta wati imana ko tan pa de rebe zaman nabi sallallahu alaihi wasallam nge moji be fadde gawta ju dulde do wada do rewira allah rewa allah wa sallallahu alaihi wasallam hande boto yake na nge moji maydo takle be taski ngam yandi yandi be tasna nge be da huru be wi amani na nge tammi moji go ha bab ji kaza ya ki kaza ko mo saka so da appareil je la gurbe to na ge moji ma do be laaro dum bisu be pete dum ge wati na ge wati pete ni wati ni moji ti mudu dum do tan be ji ko yaale ko to sa e ko islam wona be ti be men nda hulna men nda hulna ma der ngal wadan
kullama dume daga re foti wada en non kude fere mo de masin riwaji mai enani nange moji zaman annabi sallallahu alaihi wasallam de gotel amma riwaji fere wadi be wi'ama ruku atati kala da de pat ruku anai fere wadi be wi'ama an ka walani warde amma ko sahi ko kon video ko buri sa gol me darde didi ruku anai sujuda bodi me nay kanyum bursa kulukti pasa hay ngadum ngam nangi de gote moji zaman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam en non ha ha kusuma do annabi sallallahu alaihi wasallam umri himbe bada zikri be dunna salatu annabi sallallahu alaihi wasallam be dunna du'a je be dunna istighfar be dunna sadaka be dunna rimdin go e marabe mabbe ne kam do ne bi ne kalme do kam islam ka ne kan to nangi moji bani be wadata en do dal haro wa sada wana alhamdulillah rabbil alamin onan jamal ma ko wino dan no wi no nya sunna habirango arande jeedi de be habirango hadna go jeebo be habirango mi mo bo hadde de ko wi nan e de kanu ti mawri allah batan juuli bani do go do boli man may urusi sunna nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ko julai banano annabi sallallahu alaihi wasallam kulli juulirte ngam ha kala wari bani akabe sanni kere juulirte ban bani do juulira do kaliman ma uruti sunna uruti sunna nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam anda to bi badde ma naam ah o do boyi do so be juli be timmini do be do munya sedda lawni man umma no woni kato annabi sallallahu alaihi wasallam kato timmini dime umma wala ko batanga ka bagiyatu wala ka bagiyatu ka dime haaji de bari lan woni do bane woni ya sunna kam joni wero mi anda ka di ko jogi tan be mi anda mi reya no mi reya ti kuma sen ya wodo yanne naam a tri man jodi akude ko baaji didi a jami ko liman jangata na wala ko liman jangata warenda ko liman jangata akude jole didi do wala o joda ha jode saka ko baaji didi do wala ko wariya ko di jangata wala sunna naam ko do ko joda duana a to yake liman do jodo ko do wada duana ko futi wada do amma bi juni rafile den o banta jode ba wala sunna nabi sallallahu alaihi wasallam har ko bi findi da sahabo yaga da ba su duwa da yake wala amma futi da duwa tan amma na san fitina sana wala duwa yake ne amma dume be sirri in nafsi waqti ba wata dume jure ma na amina to nange moje ni moje bino to jangi ala to jangi su alhamdu jangi sura o nanga kopi to nanga kopi go bang ci go na wi sami allah wal manabi rabbana wala kalamdu na to bana julde ordinaire kam o dina dume fidere ka dora fu taw janga sura wal o janga alhamdu janga sura wal daw dora o nanga kopi fay bani on ay wiata ruku kala jande fa mari ruku anay didi dum janga ni alhamdu be sura bani noy didi bani on na atoy wala o do jami masalan na biara gunutu ha di metu nange moji do na wala ya sunna nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam gunutu wala tan wanda ta tin marata tumari telefon a shaka kwa tumari fotoji je mi madunder man ni beron te duro ha ta ba larabani o biya kai o mi ba fata ya kuje ta roto ton shi de wallahi suwala ya mata roder ken hala bisa di basi ko wona do goddo jurum do bana o ka wala goddo fere won suurisi nani bellum an bodume kama abi ado lara do kam goddo beela do geddu Allah bana wakana wala ko kada do na belum o jelo na belum yango ado lara do mi ayata to le suna bangu to bangu goddo daga ni ma yakame kam daga na bedde bu ma mi passe de wayne bangi wayne wayne do yidi wayne be teri do sunna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan mu wonde be on mai ko suma wara sare mo na wala mo ne fere fere ma wore maye ci be ndir ci ma be yo hakku no hoto no ader ke ma sha Allah be jabate kanyen ko mi ko mi na setene kam bangu tan wala solution sina bangal annabi sallallahu alaihi wasallam man istata minkum al ba'ta fal wa man lam yastati fa alayhi bisaw
fayna wala ko bi ja to goddo ya wonon derken da derke jom buri mar go suno to nani sadani bandu mako saati o mari haaji mai mani sada min kumul bata fane ta zawai mu mari bawde bangu pat be ko banga de mar go bawde do abena bangira amaran a hosan sare haya yoba a foti bo be mu na da bi se banga se banga go durana aha abanga to awa wata bangu bori me asuma amma ida kana ndo provoka hore ma wana yidda Allah awu se foto jiro be surti be wotte awu se awata telefon ma to ala ari asuna mana wata ida ka godo ndo provoka hore mun fu wata wono yidda Allah wala foto ji be surti wala ra foto ji be re yidda Allah ida ka buri metti godo da semtede badi timu gwahi be annabi sallallahu alaihi wasallam holli men imana ku be semtede do ndo yada sendita to gotel mai wala ni gotel wala to godo o semtata o marta iman to godo wala imana ku dume o semtata ita wati be ha wati wol wal laftaje mai ala ko laare hala jisu be gol wal hala mai laara hadre fuji hatta wati modi be wajan hala mai inna Allah rene kum na sayata o do kam o hula Allah ta o hula Allah bo andaniyo gite mako dum amana on Allah jaman gite ko de laarata juude mako dum amana on Allah jaman de kosde mako dum amana noppi mako dum amana kone kala o hula Allah ko acce da mushkila da kirmai da kunna farha ba wanda jannata babbe ya ta ha babal jina woni babbe ya ta no be hindirta imana ko suba subira fa dum budaje ina ni bare dangal me wo kan mone we ya laitani tafattu ma rasul sabila ya waylata alaitani lam ta'khu fulanan khalila ya kan adallani ya zikri bare jani ko wani so be wani wayno hanikiyam toskiyam naratiyam ko mi nasanta o do kawdo me o kula Allah o wi da bu foto ji mako ko kuri betti godo godo maanya o maaya jinta jinta be ko sa foto ji fun mako do ya be lara bani gonga di jere amara lara ani de amata na la be lara ni foto ji do be video ji woni ha telefon maaro semti na semti gonga ni wallahi maaya godo ko ri masin bidda asawi sa de bidda mai ngara ni bari tugo ko mai gado mu asira mari pam usale gure be gare sa mai minino osi be ndabe ro dido maye so amin junta fere min osina na biya pita te fondi so na biya ndabe te fondi so amin kamen da jemoy moy de ma ma on na na be on maye ne fara la junta ko rendir miti joy do goto kamay bure bawol miti tan ne goto fere muti ro ni amaya be hosa be tawo telefon man daro semti na semtai Allah ni ayina ni do amaya da tawo ma be ase way de kasim tata bani fere ba ma fati dara foti moy malara ani da ma yata na gonga ni na anda kanyon chimtu ni bekula Allah wa zalla acca jeru jido gam ha me ka dum warti dum jangi masan ha warti be sentirta be ma Allah rene to pat edo ko do bi maro pat be hula Allah wa zalla be anda no pi mabbe do Allah jama no pi de ko dinani bota bota me ta bota ber na ko seni ay fu di ko mi di go hala music kam wala no biya ma di dana music bi ala ta music do me biya go don be yimda na an na babu ma na dada ma na fami ma na leyon ma na ko do mo andi sam ayu la nona balla bo be fere kam wolde di anana ta ko be biya ma kan ko semtu go wolde na wolde ma ko de onan ta ko be biya ta onana music anglais onana music american onana music moy do fere maje hibbe ji hamede gona taw de onana kanko horo tan e get wala jurum do imu onana tato qur'an do to anani yadmari barjari annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu ibn mas'ud ni jangu qur'an o annabi sallallahu alaihi wasallam jangu qur'an do man hibbe na manabi mi dinna ko fa jangu qur'an yata do qur'an jere don boddum don jebe imam en makkara don imam en tete don wala modi be wala nan qur'an to anani yadmari barjari kone adam wazu jidon nanule yo kapati be mayo be habde be kula ta kula Allah be anda Allah jaman be ko nuppi de ko nan tarwa Allah jaman nuppi dan gidda na Allah ni wala ko jami de o bi to do mai do be bi kam passe be jippina mo haleji wata do leso be sem talle le yeso ma ko ni hande ko o wala na be hande tan ba ko jangoro acca mo be taw wala na bi hada mo be sem talle amma do kasemti
leso mako ni to waldo mako ko wala ko hada be jango gara be wala mako to be jipinda waleti to be yimo be hasmo be lono mo de leso mako de watta wonata be dum mako amma jita kan leddi do ko woni ha leso do ko nafa ko jidi dabba ko jidi pat nasan kine mako nasan bandu mako nyungi dum dum amma to de leso do to yedo nandika hada be jipinda mo e semtale to leso do sabe be medi mon dikka jemma amma ne so mako may sare mako fu yo biya sere jowa taw de do may ka bane mako de so bare gande ha dum hala dum bodum na baba ay do kay hay sam do kay islam ka beno e fewti na mo ko fewti na hande daga o mari o fewti am kam daga o mari o fewti ala mako timi yo kam do ka wala o de fere naam ayo wado jama halay be jeenu wala ko watta goddo itti gumo barkatan jeenu pat marta barka balde do usal balde may habi ma usal balde may ko ni balde bi adam majo wa islam adon gendam majje arebiri allah be ta balde ba o le fere wala do no gasa do amma gendam ma ko ko tan dubi temere joyi ko su masalan ibnu taymiya masalan gendam ma ko defte defte on walle fi defte Sheikh Albani masala deftere o sahani Usaymin deftere walli fi ha da do gena man gena bar ji a hoosi dam a saraf ni dum haade di dam a wodi badano Allah ni woni gena ma nan gena ma ji a vonni nasi ta jannam kana dum gena ma do kana gena to roja ma ni ka dum ma jeedu raminan balle non non jeedu ittan barka bi adamajo non non jeedu toskan goddo non non jeedu lesnan goddo non non kala ko ayfa non non ha jeedu ko andi fatakto Allah Allah ni wodo ko do wiaro jannare na ko to nana mi sin do benne ko hecta benne ma ko ci da ko di me ci ko benne no mu tan soyan clair soyan fan ina ci fewre ina ci fewote ko bi adamajo ko mojo mo nan ta music berne ma ko yora ko ni yori ko berne ma ko ma do watta on nana wodo nana bendum ngam o anda fakat Allah ka wala haji gatu Allah dun no yimo Allah dun yimo kala fa iza ahabtuhu kuntu samahu allazi yasma'u bi Allah gatu mi yidi jiyaro jiyaro wala nafida jiyaro wala khairu wala khairu wala nafida jama ko o dede ko Allah ma jolay mo do wala Allah ma hayida mo to Allah ma yidi mo do Allah ma latta nande ma ko do yi sabe maji be maji nande ma ko do ni kawnata ko Allah ma yidi ko kulli nan mi zido gatu Allah yi amo no abi sami no abi sami wodo wodo hebi no abi tamo de no abi sala boy denema ko hicita denema ko hicita denema ko yori on wato ni daga kala barana ala qurbi makano yaksikun wato alla takki do gena gende mai dudi ha takki gena ma wato onana mezi do velamo mu mezi dana ta mezi to na mezi ko na wala no mezi ramo gite ma ko mo odo wi laran film meji foto ji salte do gite ma ko to alla dedi mo laran do na alla mi na tan gite ma ko de wuyi sabe maje o ila ta sina qur'an to se ko na fata ba wala no geddal latirta ko goddo ratto foftu goddo masalan wi'a goddo wi'a o jeyno ne bendum baa bendum mai miti joyi de tan polu tiama ko to bendum mai hasratum wa nadama wasbir be la lata be to skatan geddal bo malaikan sajjalni wa nadama do be filmi be jeyo nadama do wada mudaro dan daga bawla manada ar sosu ji jena to be holla no to tiyo mata na jabata ko be awro tan holla no na ko awata pat aw kan ga tata me toy de porna konix wa de aborti fokal be nasa suuga tata be hollay be malaiken kiraman katibi be windi be amal sul ko jabal gedda mere ko goddo seyo to ay goddo do yedda Allah do seyira be geddal ma ko andu Allah wala haji ma ko andu Allah wala haji ma ko fakat jam to andi Allah do dunno yi amo o jabata en wi'an jeeno ma de ka on jeenata ma do to o andi goddo de mo jeenana naam Kaya kaya hotel, kaya hotel. Kaya hotel itu kaya ufami, ufami. Kami mula ufami, ujian mian ufami kami mian ufami ujian. Gendal mereka hotel itu kaya lebih ada maju. Terus lebih ada maju kam? Iman aku biar Quran hotel itu kaya lebih ada maju. Bukan hal aljannah kultural. Kami alam tahu mereka sajalah walau demam, ujian.
onana halete hultura tata onasa ne nasobete uchida udeta ko Allah hadi mutata onasa ite doni sidin babere mi ala bajo amma finan min mi ko wiyata do ko wiyata mayo banni may min yake bi andi goddo goddo warana ko yake fere e leddi Diana goddo Angleterre yake o maami do Egypte mi do jotti be goddo maayi do ifi woki woki mi sekki mo wiyam min leddi Diana maayi o na to mi jotta ko goddo maayi don o woki ni nyalde do woka to jodi gondi gondi la gita mako o wiya Diana maayi mi on am de ko mi ra jere wodi o woka be gondi ay berde mako takina na baba maayi na ba fama maayi na goddo ko do Allah fere maayi na no andama bu anda existence mama julian amma de ma ko be sheran jontan Allah rene ko to kanyi ko Allah rene tay wona der mabbe Allah rene tay be en wona der mabbe so Allah fere fayen dirim jotta ko na ko fere na sababu ande ni mo do ni mon ko maayi sababu man ko to bo maayi dan no fi dan do ka kan ko be Allah ma ko mi anda Godon wato yimo won maayi bi andi fanen bo marle don bi andi fanen Michael Jackson don bi andi fanen moy don amma pat ko kam mi di ma holle godo kam kam ko andi be ko mari mo kam ko andi be dimen ko mari mo amma mi kam bi tagam ko don godon do rukula Allahu azza wa jalla wuri jenga Qur'an ha o maayi annabi sallallahu alaihi wasallam o wi mi wasu jenga Qur'an de mi wasu jengi do yotti dimen hatta izani nabi kullu masbi shahid wa jina bika ala haula'i shahidan wi mi hasbi wi mi heki ma hema o wi yake wi tare annabi sallallahu alaihi wasallam gondi dira ki summa talinu qulubuhum majrudun ila zikrillah famal ladzina amanu fazadahum imanan ma imanihim imana ko watta goddo hawoka amma goddon geddo Allah fere ma hawoka moy dume annabi sallallahu alaihi wasallam illi sahabo je fere inde ma warana mo moy annabi sallallahu alaihi wasallam tay mu han yow ajal ma ko tay mu hawoka do annabi hawoka annabi sallallahu alaihi wasallam ummay de on woyna tamana o bi annabi sallallahu alaihi wasallam nakani nanu ko dero na kan yoya tamin na ko lugo mayo na dum fere amma mi kam siftori aljanna be lakhira do mi tawi daraja am be daraja ma fere fere ha duniya to mi mari haaji go mari mi dogga mi wara mi jodda be ma mi nana waajuuji ma mi julda be ma mi wonda be ma annabi yo amma lakhira do dume mi andi ha wona daraja ma to won daraja jiya do on woyna tamin annabi sallallahu alaihi wasallam do on wadi mi do woka annabi sallallahu alaihi wasallam bi moto kanjo kan me deputu fa innal mar'a yusharu ma manha to kanjo tan kam deputu ko rewa bi adama jo ko mo jero ummi sin de be wiidi to ado wiidi in be adi tan yide ma don hambari ma dangal lawon gotol in be amari foto je mo ha telephone ma do dangal lawon gotol an ko ado wiidi ko lobe Allah be saliyen lawon gotol dangal di annabi jocci mo do sew mayde wala no tinemo an no woni bebe do jam ko rewa to woni do woni dina do kayo sendira ko de gonga be fewre lakhira do imma aljannatu wa imma an-nar sina aljanna ma labo yite aljanna ma kude ma yarata ma yite bo kude ma dume yarata ma wala buta bi zalama min rabbi Allah shoyata taklamu himbe hamne do en yebi ko eben warti ni o en ni falata dina men jeno do warti be mezidi be moy modo kanyuka na dum de bi goma dum aybe ngal kon ummiti do may mawnir do may do te bonay wir do may ata goddo dum chapande jeedi semtata mo nana ko nana badde do nana ko alle dum chapande jeedi dum boli asale dum mayo anabi sallallahu alaihi wasallam amaru mate bende sitina wa sabina wa qadiru man yajibu ha ngena mo mase mako akone chapande dum jeego ya go chapande jeedi famdi be sala tamay on ko ko mara jogi mako chapan e jeego yotti bo wal maayo ko annabi sallallahu alaihi wasallam ko chapan e jeego jati abakar siddiq bani umar on na hebe ko bani maayo da goddo ta jogi maayo ke mai fu on na bi siddiq ko ta biya na di mo nana ta ha bi siddiq mo to bo su be yo ko ta cede be yimda be dubi sa dubi chapan e jeego chaali di be yimda no dubi chapan e jeego chaali di hande le nan da be ko e wadi kasen mai do e nan da dum mo jobi dan di mo na ko nan dum moy ta dum na fata mo dirabe ko mi wasata hore am be mun be be jami yo pat jam be may be o do pat mi rotana mata ngal bakko wiata ma bani woni der ken bani be wiata go de
fait le visa musique pour le bâtiment mon mon venir en photo pour musique voilà photo après là photo assez où c'est où sont les mecs dans la maison que dira jemma moi quand photo dans la musique au côté de moi wa fina na iko wata wa tumi zidu ko kamode e de hawo concentra mi andi bo o kanana ko jenga wona fakam fulatal wanda ko biya no be bitirta kulol allah famdi ha be himbe warti ni himbe fotay wol wanya wuji je woni ha ummatore banda bane be woti mata jama'a tabel ay ka be ka gune pabe ma en wol boddi ummatore tatay wona de me nyawuji ummatore nyawuji ma de sadi wol wane bashiran wa nazira hadha an nabiy sallallahu alaihi wasallam bashiran mubashiran wa nazira wa hal la bizi wasrad al munira tim anda do modan jinnal mun debbo bizi jinnal mun debbo telephone di be sokata ko tan dum debbo anan ki qur'an telephone ma da fota nafsi alhamdulillah jota raw ana sal youtube ana ana ko baaji be ana wajuji be ha facebook ana sana ana wajuji be fere jina ma be jiran gatton garwaza ju dar mari guruji je modi be nafsi tabe mu a jama be masalaji be jabama alhamdulillah amma ta gedo Allah do pat on fi da ka ko gal sante la reine Allah misel. Et donc, sa dernière question est du coup, Inch'Allah. Ah, pour y aller au vino, tu as la yafi, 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 tu as mi tire charge mu dero e ko ni milari wasmita o anda yetti Allah nuy min doni medita Allah bi wawata yangada Allah wasmita don arale wasmiti goro ko nyon tubu en nobo o acca dum jonta jonta na se to wiya daga se to ya ka kaza wadi mi acca daga mi ka bangai ka mi acca tan jeri go se yande bangi to Allah muyi o acca la la ibere na do ban jeni jur o yama seto mi bangai ta seto go bangai kan jena kadi jina ta toki jina islam aba bo wasmiti go be acci go gedda ma jonta jonta en no go yaki acci go maido bo wala an ne do rangu ngalan pause tu bunan pause tu bu dume a acci definitive ko an ka adorta ta gedda do ka hadi den jena ma ta acci law atura allah ya fama malla bo an ngana ngara ma wala na fa darde ya tur allah ma ya fama tali badil allah ya fani ma kuni ko ne bari ma ko ta sey to latti di megge dal may an be goddo godon ton asalan goddo na wunji goddo cede ko temere awara ya tubi tan allah ka kuni ma kam dede o hadi ko badin guyi ka wunji do ko ya fama amma cede ja wunji o do kam ka di allah ya fata do sala tu to goddo tubi ni allah ya fini mu kanyo wenni islam do islam addina on to adde allah matan annanga nga rama jama'i allah mi tubi mi wasbiti allah allah ya fama allah ya fa go wayta gedde ma go kallude go bata ma dum en kude bodde wo ko tinio ti dona hadina di fere to atuba do se aya ha tawa goddo sude dara sude pabaral bani ha de tudi ma e mayo goddo wada bele bitte goddo wada de mebe mari de da pare al sema e be do ala chai be di ma mi wadani mi wadani mi ne wo yato mi yato ma se wo do wo yama to bismillah mi mata nan police kam to awara ini wasin lawal kebal bani on nasana wadi yake wari yakul de sama wadi wadi be inde dina ngabe ma jomay be sosai do kapat bani on tu faadina amma ko de be goddo kam imma on lawo tira duniya mal labo ala tara ko de ma ko de annabi sallallahu alaihi wasallam de be o riya an muflis min ummati man yati bi amani ka jibahani tisama fa yati ka shata mahaza wa daraba hadha wa safaka ma hadha fa yukhad min hadha li hasanati wa yukhad min hadha li hasanati hatta idha fanil hasanatu wa baqa sayyatu fa yukhad sayyatin fa tutam walai summa tar fi jahannam wa jazim billah annabi jogo do jurum do ha ummati wa rabbuhu o warda be kude mako bodde daleje tal bana ko sey tiama do dugo maade to be conversa do kude mako do dum ordio ka ko sey de ko sey to la bitan ngam allah wadi o hijji o sumi o wadi sadaka mako nafilaje mako sumaje do laje mako o wadi khairuje mako o wara o laaki o umbari o otoni o wadi nini be hosa kude mako bodde go be yubira be otoni go fat be otoni timmai kude mako bodde go ne duudi bana ko seje go fat be labe go maje go fat e timmi be otoni go timmani Allahu azina hosa kallude be otoni go yuwana mo yuwana mo hosa be yara majja yana majja bismillah kanyo to otoni go himbe do nadu ne ene bwane to mo go do kam
na ɗum hala wolwete kan ɗo on nden kadi men ɗum tawbatu nasuha tawbatu nasu ɗo mbiyata tawbatu nasu nam a wiinay nam ɗobo ɗobo ƴanta kam nam nam caka nanu jamanu ma kaɗo ko tuñi ɗo toyande may amma to andi o yecci oɗo toyande may ɗo ɓe timirta ɗo jam junta kam ɗuɗɗum kuuɗe boɗɗe aɗoja kuuɗe boɗɗe a warta ladan julurde day amma daga yamdi nayi aɗa juuɗi a julurde a jannga qur'an aɗa wara a sentina a jannga qur'an ma nini kuuɗe ma boɗɗe ɗuuɗa to kuuɗe ma sa masala baɗa ta wujji mo ta accimo a wujji o ɓuray bo capanɗe ta accimo wiyete a sey anmaɗi waɗi moɗe soko miniojo o jafta saare ma o jafta nini ma to ɓuuɗi me ɗuɗɗum kuuɗe boɗɗe a hosa a hokka sadaka ceede ma laɗɗe ɗe a heɓiri lawol lamgol a hokka sadaka laaraka fakat kuuɗe a boɗɗe ɓe hosata ɓe ɓeyamo na yecci oɗona ɓe hosa kuuɗe boɗɗe ɓe weɓira ɓe hosa kuuɗe boɗɗe ɓeɓira tiɓe ɓe hosa kallude ɓe watta a wala boɗɗe boɗɗe ɓe ɓe hosa kallude ɓe yewa allah renen ɗoon ɗe kadi to anndi o yiccat goɗɗo ma wadde ta fitina umminta fitina o yiccat to anndi ummina fitina bono watta ɗo bo o ɗuɗɗina kuuɗe boɗɗe o tubana allahu asa wa jalla allah hannu ten allah tokkine sunna nabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ɗumdi ɓa kulloɓe mum ha yakeji mum ɓangulu mum ɓisu wasa dawana